Auzu billahi minas shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Miɗo on bismoɗo onon ndaroɓe MTA International mbo Gambia ɗo, kame hettotoɓe Light FM mbo MTA International mbo Gambia ɗo. Ko minen gartani on ɗo addande on programme ji ɗi ganduɗa ɗi ndenti he yewtere Ramadan, ɗum woni suumaye korka o koye ɗum gonɗen ha han ko ɗum jewteten. Min garanino on ɗo min jewti hen sakkito yewtere amen ɗo ko fi suhur ha iftar, ɗum woni kumtari ɗo mbiyen ɗo kejjari ha to kumtari. Ɗum yewtanoma ɗo alhamdulillah onon hettotoɓe ɓe he daroɓe ɓe ɗaminimi ɗum wonanno en nafoore no feewi no wona seeɗa. Hande noon titi min gartani on ɗo yewtande en fi Ramadan. Ɗum noon ha han ko nden yewtere wotere nde kontinten, kono ɗo o en jottima dula Ramadan he taki mbimi noon en garino hen balɗe sappo folo ɗe, balɗe sappo ɗimme ɗe, he joni han heɗen he balɗe sappo sakkitoro he Ramadan he. Ɗo he en nadde he yewtere he noon ko musidɗo moɗon mbo mboɗon ɗo yiide Bilal Diawo, ɗum woni min woni host programme o ɗo han. Jogani en ɗo noon hoɓɓe ɓe ganduɗa titine wona yimɓe hesɗuɓe he moɗon onon woɓe darde MTA International mbo Gambia. Gaddoranmi hen ɓe hoɓɓe meɗen ɗo, ɗum woni Oustaz Ibrahima Ba, kañum woni ɗo jungo ñaamo am ado ɗo, ko kamen garani en ɗo yewtande en han fi o programme meɗen suumaye. Te nden yewtere suumaye ne wonno si en nato hen en gandat ko gaddan on ɗo hande fi he yewtere. Ɗum noon Oustaz Ibrahima Ba, bisimilla maɗa e programme he anne tawtoreden han. Ɗimmel muɗum kamne mi wiyat ko koɗo koye programme he, kono ko beɓaɗo yeede he MTA International mbo Gambia, ɗum woni Hafiz Mouhammad Sow. Hafiz, bisimilla. Ha hande Oustaz Demba Ba kamne i hen tawtora te ko mbo mbowɗon ɗo yiide toujours tawata ɗo jiiya ɗum he MTA International mbo Gambia ɗo o. Oustaz ne tawtora e programme. Oustaz, bisimilla maɗa. So joni noon ɗo en nadde he yewtere he, jinmi tan andintinde en ɓaada suumaye o ko pecce tati, ko mbiyeten pecce tati, balɗe sappo folo, balɗe sappo ɗimme ɗe he tataɓe ɗe. Ɓe mbi balɗe sappo folo ɗe ɗum ko nema. He nder ɗen balɗe sappo folo fof ɗum tawat ko he nema muɗum gonɗen. Nema suumaye o Allah noon ko kañum nemoto e taga koñ muɗum koñ. Ɓe mbi balɗe sappo ɗimme ɗe ko ɗum woni yaafuye. Ɗum noon enen fof en ndewi ɗon neɗɗo kala ñaagima hen yaafuye, Allah yaafano ɗum ko wanno rowanin ha aranin hikka. Joni noon en gari ɗo balɗe sappo tataɓe ɗo, han ko ɗon tolni ɗen. Oustaz, ɗen balɗe sappo tataɓe ɗe ko hoɗum ɗamin ɗen ɗon? Ɗa o en keɓi nema, en keɓi yaafuye. Jarama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Balɗe sappo cakkitiɗe he lewru korka ko balɗe ɗe ganduɗa ko heewina hen. Gasa kay neɗɗo wawma haalande ko andi ko, te ɗum no gasa tawa ko seeɗa heko woni ko he ɗen ɗon balɗe. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi en no wonde ɗen ɗon balɗe ko dannude julɗo o soɓtade ɗum ko woni nattude lebte jaygol ñande yawmal qiyam. Te wona yawmal qiyam tan, lebte na wawi arde he neɗɗo hay oɗo aduna. Ɗum noon Allah subhanahu wa ta'ala kam woni gokkuɗo en wawde tawede balɗe sappo watindo e lewru korka. Nden nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wi ko heɗen ɗon balɗe gettoɗen no feewi mbawen hebde ɗum ko ganduɗa na tawa heɗen ɗon balɗe sappo watindo e lewru korka. Ɗum woni wawde dannude koye men lebte jaygol no gasa tawa ko he oɗo aduna walla kadi ñande yawmal qiyam. Yo Oustaz, ɗon ko noon wayi ɗo en natoyat ɗon, en gartaten en natoyat hen jewten hen no feewi noon ha seeɗa. Kono
ha hanmi lamdo Hafiz Mouhammad Sow eɗen he ɗen balɗe sappo cakkite ɗe oustas haalani en ɗo ko dandude hoore muɗum etade danda hoore muɗum boneji lakara ɗum so neɗɗo natti sa yehoyi lakara o ɗum woni jeɗɗo si yeehi ha jeytama rek sa hooti dandude hoore ma jaygol. Joni enen nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓaada na Aysa o haalanno wondema no nelaɗo de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so yeehi ha heddinoma ɗe balɗe sappo cakkitiɗe ɗe o ɓurtatno ɓeydude e juuluji muɗum dokke ko okkiranno ɗum sadakaji muɗum ɓeydude muɗum ɓattodirde yimɓe ɓe hinade yimɓe ɓe ɗum fof o ɓeyditanno ɗum. Joni enen ko hono neɗɗo wawta ɗum e ñembintinirde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma walla mi wiima ko hono nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kañum e waɗirannoɗen balɗe sappo e keddotoɗe lewru suumaɗe balɗe sappo sakkite ɗe. A jarama Seydi Diawo Bilal Diawo a salminama juurama e yimɓe hettotoɓe e laaroɓe oɗo programme immoro to MTA di Gambia. E jabbawol konngol maɗa oustas adima hen lebde anne a rewtima hen mi anda ho a hapiti ɗum kono no ha joni deftagol ala ko yakkata nulaɗo Mouhammad Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kañum woni yeru meɗen kañum woni neɗɗo mo gandiranta cuɓaɗo mo poɗɗen ñemtinde o holli en tigi e nder konngol muɗum tigi no oustas adori haalirde ni wondema e lewru Ramadan du ko lewru neema e nder lebbi sappo e ɗiɗi ɗi lewru Ramadan du ko lewru neema ko hen kadi alquran tedduɗo o jippi mo gandanta ko on woni cerdindinowo majjere he ndenka he nduɗo lewru Ramadan ko wonno hen golle nuraɗo sallallahu alayhi wa sallam Aisha radiyallahu anha yo duñal Allah jomiraɗo subhanahu wa taala won he dow muɗum ko ɗum woni debbo nuraɗo sallallahu alayhi wa sallam mo gandanta nuraɗo sallallahu alayhi wa sallam tigi yamiri en wondema yo en janggo feccere dina he jungo on debbo o holli en wondema nuraɗo sallallahu alayhi wa sallam ko adi he ñalaɗe he nder lewru suumaye ko tinnotonoɗo hen kono ɗanotono hen o rewanno hen a faami e lewru he ndun ɗon lewru suumaye kadi balɗe muɗum nogas ɗe ko ɗum woni e sappo e ɗiɗo pawtiɗo hen o ɗum fof o jillidiranno hen dewal o tinna hen dewal o ɗano hen kadi waɗa hen hajuji muɗum o wi kono noon o jangguini en jemmaji sappo batidiɗi ɗi nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗi fof ko ijtihad ko etagol o waɗannoɗi ko ɗum woni ɗum fof ko dewal o waɗi ɗum sabunne koye nder ɗin leɓɓe balɗe sappo watido wonno ko o dakoyno to nder jama to ko yimɓe ɓe gandiri ittikaf ko diina andiri ittikaf ɗum noon wonno e nder yewtere he en garoyeten e yeeso kono nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɗum ɗo wonno kombo janginno yimɓe ɓe kadi o waɗi ɗum sunna muɗum o waɗi ɗum e nder gurdam muɗum ko gandanta o holli en tigi tigi nafa molanaɗo e hen hoɗum woni hen nafa sappinagol hen seeɗa ko ɗum woni jemma mo gandanta ko on ɓuuri teddude he jemmaji ɗi fof jemma andiraɗo leylatul qadr he raɓɓindinde haala e jemma on ko jemma neema jemma mo gandanta Allah jomiraɗo subhanahu wa taala wi inna anzalnahu fi leylatil qadr o Qur'an tigi tigi tedduɗo o mo gandanta ko on sertindinɗo hakkude gonga e fenade majjere he ndenka ko nder oɗo jemma tedduɗo o Allah jomiraɗo subhanahu wa taala jippini ɗum nden noon ɓurana o tan jippade he nder on ɗon jemma ɗum yonani en tigi e pellital wondema eyi nden oɗo jemma ɗeɗo ñalaɗe balɗe sappo watido ɗe ko ɗeɗo ɓuuri teddude ɗeɗo ɓuuri lamdade etare fi kulle julɓe ɓe gueto hen ha ɓe keɓa hen yurmede Allah jomiraɗo subhanahu wa taala moƴƴi ha han ko he nden yewtere wotere tan ko lamdol ngal ko lamdi ko ɗum jaaba ɗum woni nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kañum hono o waɗiranno ɗen balɗe sappo lewru suumaye ɗum woni balɗe sappo cakkitiɗe ɗe he lewru suumaye ɗum noon Hafiz ko ɗum haalani en nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gurdam muɗum no o ligitoranno ɗum ɗon hono o wurdirno he ɗen balɗe sappo suumaye cakkitiɗe ɗum o haalani en ɗo kono ha han he nder ɗon oustas Demba miɗo ara he maɗa joni ɗen balɗe sappo Hafiz haalani en
o ɓeydat juuluji muɗum, o ɓeydat du'aji muɗum, o yahanno waɗa itikaf. Joni on itikaf han so enen jamanu meɗen waɗe itikaf, kono so a ndaari on jamanu meɗen jamanu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam tawi muɗum no waɗiranno he enen hanno mbaɗirten. Ko hoɗum mbiɗa hen ko mbaɗeten ko jiya ɗo han neɗɗo ya ha wima balɗe 10 suuma e keddiɗe, koɗen keddi koɗen pota rewede, neɗɗo ɓura tittinde kulol Allah ngol toujours aɗa huli Allah, kono ɓura hulde Allah, ɓura rewde Allah, ɓura sakkorade yimɓe. Kono han a yi'ade yimɓe gimmoɗo so balɗe 10 keddima e suumay ko yaadu marché, codgol bagasuji julde, ko comcina, ko ñametejina, ko ɗum ɓuri hewde doole he yimɓe ɓe siftorde on jomirawo subhanahu wa taala, ma walle ɓe etade ɓe ndewto konngol Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma walle baɗate muɗum ko waɗanno. Hoɗum keɓɗa ko mbiɗa yimɓe ɓe he gon sengo. Jarama tigi nattude e yewtere nelaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam mo haalani en no wondema comme no musidɗo meɗen Hafiz haalduni, o haalani en no wondema ɗeɗo balɗe 10 ko balɗe ɗe gandantuma Allah subhanahu wa taala de hiddanda jiyaɗo muɗum lebte jaygol jahannaba. Si tawi woni ɗeɗo balɗe 10 goni balɗe ɗe gandantuma ko e ɗe balɗe mbawɗen dandude pittali meɗen e lebte jaygol, nden noon eɗen fof eɗen poti dadanade ɗe balɗe paroɗen mbaɗen golleji ɗi gandantuma ko golle moƴƴe, comme no yummirawo meɗen walla nene meɗen Seydina Aisha radiallahu taala anha, ɗum woni debbo nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, goto yo welede Allah won he muɗum. O wi si tawi woni ɗe balɗe 10 natti, nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓeydanno dado he rewgol Allah subhanahu wa taala, he okkirgol asaka, kañum he gueɗe goɗɗe. Nden henanaki en wiide ko en julɓe eɗen gabbi nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, mbi'en ko hen ko balɗe 2 walla balɗe 3 guitteten cuɓeten, mbi'en ko ɗeɗo balɗe guetotoɗen, ɗeɗo balɗe 3 en ɗantako. ɗum woni so woni yeehi ha 27, 28, 29, woɓɓe ko noon mbaɗirta. Kono hatta hay noon nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko jangguini en ko balɗe 10 watinde ɗe. Nden noon enen foof ɗe balɗe 10 si joni eɗen poti ɓesdude dewe meɗen Allah subhanahu wa taala, gusten teppe meɗen, saabu nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam no Hafiz haaldunoni en natate nden ɗon yewtere. Si tawi no woni ɗe balɗe 10 gari rek, o nattanno ko wiyete ittikaf, o dakoytono to jakka walla woɓɓe mbi jama, o wona o rewa jomirawo subhanahu wa taala, o janga alquran, o juula, o waɗa nafilaji goɗɗi. Nden enen fof tawde en mbi ko en abbiɓe e oɗo nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, enen ko ɗum poɗɗen wadde. Si ɗe joni rek jehen gaccen gueɗeji goɗɗi, gueɗeji aduna, nattanen dewe Allah subhanahu wa taala tigi tigi he raɓɓinɗingol konngol. On jarama, onon hettiɓe ɓe he daroɓe ɓe, on nani ko musidɓe meɗen ɗum hoɓɓe meɗen arɓe ɓen yewtande gueɗe suumaye, tentin noon heɗe balɗe 10 sakkitiɗe ɗe no neɗɗo foti wonirde walla no neɗɗo foti nangirde suumaye o, walla no foti ñemtinirde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam beela o wawa hebde ɗum woni jomirawo subhanahu wa taala. Ha han Hafiz memino ɗon, kono joni ɗo ko lamdol tan laylatul qadr ɗum na heewi. Andi Hafiz jumtima en tan, si en mbiyama ɗo laylatul qadr, hoɗum woni laylatul qadr? Jarama Bilal, ɗon hemi yettade mi jabade ngol namdol. Andi si en mbi nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam o ɓeydanno tiɗno e balɗe 10 wati ɗo, no gasa yimɓe ɓe cikka ko an joma galle o tan foti immo aɗa eto. Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ɓe kaali e hadis ɓe mbi Aisha radiallahu taala anha o haali o wi no wonde Fatima radiallahu taala anha he Ali, o wi nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam fintinannoɓe warat e damal suudu maɓɓe o hokka. Si ɓe gimmima o wiya ɓe beela on gimmota ko juulon, ɗum o ɓuratno ɗum wadde ko he balɗe 10 battidiɗe ɗe e lewru korka. Nden noon si tawi a wondi e ɓesgu ma ko ɓuri yoɗde ko moƴƴi ko gimmantoɗa ko he jemma he, ɓesgu ma o ne yo a yiɗanɓe he ɗum ɗon. No gasa noon tawa no hitti
a fintinde ɓesgu ma ɓe juula, woɓɓe ta ko cukaloñ. aɗa wondi e debbo tawat mbo liggi jemma o ñalawma o fof o foftaki. kono hatta jemma o si yoni, haysi tawi ko waktu daɓɓiɗɗo tan ɗon he suhur yonde, aɗa wawi ɓimmin ɓesgu ma ko famɗi fof juulon haysi ko nawafilji 2 walla 4 ñagoɗon Allah subhanahu wa taala, saabu ɗum ko sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. kala hen ko mbaɗɗa tan a yiyat hen barke ɗe ganduɗa ko ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗaɓɓatno ɗon. si en mbi noon leylatul qadre, ɗum ko firti tan ko jemma hoddirore, ko jemma mo ganduɗa ko jemma gandaɗo e nder diine islam, ko jemma mo ganduɗa kadi ko jemma ponkaɗo. ɗum noon on jemma ko noɓe kaliri ni, nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o suɓaki tan no ari he defte e hadis, he deftere wiyetende ahmad. deftere ahmad e ari toon no wonde ko leylatul qadre ko 27. kono haɗani wota en jejjid ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wino en ko no wonde yo en ɗaɓɓit leylatul qadre, ɗaɓɓiten leylatul qadre e balɗe 10 mbatindiɗe. ɗum noon wota en cuɓo hen tan ɗaminoɗen en keeɓi nde ɗo ñalande ko nde woni leylatul qadre, ɗaminoɗen hanti ko nden ɗon woni leylatul qadre. te nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tawa ko o wi en ko laaɓitos leylatul qadre ɗaɓɓitemo e balɗe 10 watido he. ɗum noon ko takine neɗɗo fotani suɓo ñalande wotere, neɗɗo o aɗa foti etade. joni si tawi a andi ko liggantoɗa ko de walla ko jahanta ko dulare mani woni, ko toon jahata ɗon tan. kono si tawi a anda ko he dula, a wiyama ko he dulare tan, kono a haalnaka exactly ko dulayel hongel ɗum woni, a yahata ɗaɓɓita. te ko he ngol ɗaɓɓitgol noon kadi jiitata ko heewi, te ko hen guettotoɗa ko heewi, ko hen keɓata ko heewi, ko rewata hakkude ma e Allah ha para mbawa rewde ɗum to dow, tawa an ko ɗaɓɓitta ko a anda hawto ɗum woni. Allah subhanahu wa taala ko noon o ɗaɓɓitirte enen foof, ko noon poɗɗen ɗaɓɓitir Allah. ɗum ko misal tan, seɗa yiilo mo ganduɗa a anda hoto woni, ko a yiiloto tan. kono Allah subhanahu wa taala kam mbo ɗaɓɓitten o mbo andi hoto o woni, te kam tiki andi ko hoɗo o rewnata en ha mbawen ɗum yitude. ko ɗum woni fayda misal mo ganduɗa ko ɗum woni e balɗe 10 battidiɗe e lewru korka, ɗum kadi e ɗaɓɓitgol kadi leylatul qadre. ɗon noon ko jangguini en tan ko wondemano neɗɗo wota a suɓo ñalande tan mbiya ko nde ñalande woni leylatul qadre. so ɗum andanomane haɗa wawno fat ha nden ñalande so yoni koora ma walla on ñan mbala julde ha Allah lamɗo o weeta. kono no kalirɗa ɗo ni ko Allah jangguine hen woni ko seɗen ɗaɓita e nder balɗe 10 he ko hen woni. ɗum noon ɗen balɗe 10 fof aɗa wawi tinno, ɓeyda tinnare beela keɓa jomirawo subhanahu wa taala ma walla mbawa hen hebde gueɗe kewɗe dandoɗa hen. ko heewima hen aɗa hen wawi hebde tawi woni a wakkilima ɗum wadde. ɗum noon taki ha waɗaka ñalande wotere tan holle wiye ko nde ñalande woni leylatul qadre. kono mi yiyat toujours yimɓe mbiyat ɗo si ha suuma heeɓi balɗe 27 ɓe mbiya ko kitimo, woɓɓe mbiya ko ñan woni leylatul qadre, ɓe mbaɗa ɗum ko kittumu kono woni leylatul qadre. ko gonmi suka sa ɓe mbiyatno on jam min dara no ulluɗi wiye ñande nden ñalande ulluɗi sa korat. ɗum fof ko ɗaɓɓitgol on leylatul qadre. so wiya ulluɗi korat, so min dara yo ullu koñ yo koñi koori yo koñ ñamat yo koñ ñamat ha min batta koñ okku ñammi. kono ɗum ɗon fof ko miijoji yimɓe rek. kono noon hoɗon ɓeni ɗo daroɓe ɓe hettiɓe ɓe en dara ɓe en keeɗi ɗum ƴeftude nden ñalande 27 waɗa kitimma walla wiya ko leylatul qadre ma walla darde tan beyaŋeji tan ko ɗin dardete wondemano sa yiiɗi koori tan tawat ko on ñanoni leylatul qadre. ko ɗum islam jangguinen da wona. jarama tigi arde e ɗon si tawi woni en duttima to hadis nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam meeɗino wonde saaha funti tawa e ara e sahabaɓe mumɓe, o tawi yimɓe luura hakkude mumen dawi waɗi luural nde o sertindinta ɓe ɗon he ngal luural, o yejiti ñalande nde saabu Allah subhanahu wa taala tigi hollino ɗum ñalande. kono o sifaniɓe no wondema de min Allah subhanahu wa taala haalanno kam ñalande laylatul qadri
kono hatta e noon mi yejiti nde ñalande. Nden noon si tawi woni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yejiti nde ɗo ñalande wawa ende haalan enen danaka sa daari han ko hoɓe goni enen ɓe gandantuma ko bani adama wawɓe haalde nden ɗon ñalande beela Allah okki en nden ɗon ñalande ko balɗe 27 walla 29. ɗum ɗon hawni eɗen poti ruto to nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam saabu hay noon ko o jangguini en no wondema si tawi woni balɗe 10 watidoɗe gaari rek yo en ɓeydu dado guetoɗen ɗaɓiten ndeɗo ñalande teddude ɗum woni ñalande laylatul kadri e raɓɓinɗinde konngol ndeɗo en potani suɓade ñalande wotere mbiyen ko ndeɗo woni ñalande laylatul kadri. moƴƴi ɗum noon ko noon ɗum fotaka suɓede e ñalande wotere tan wiya ko ɗum woni laylatul kadr. Kono joni on laylatul kadr ne ko ɗaɓitgol ɗum oustas haalino hen ɗo ɗaɓitgol ñalande laylatul kadr. Joni o wi ko moƴƴi hen etade balɗe 10 cakkitiɗe ɗe foof eto heɗe foof. Kono joni ɗaɓitgol nden ñalande pour keɓa e nder ɗen balɗe 10 mi miijomi mi wiya ɗo hande nangumi hakkilam ko laylatul kadr. Joni hono min podmi wadde ɗaɓɓude nden ñalande beela mi heɓa on nafa e on laylatul kadr. Ko hoɗum wonani kam hen ko podmi wadde ko ganduɗa mi wawata heɓde on laylatul kadr. Yes Hafiz. A jarama ha joni Seydi Diawo. Nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam mi worata ko oustas en kaali ko. Nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam darde muɗum he l'islam he dina o ko wonande en yeru. Si wona nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam han ala geɓɓannoɗo yettanade Allah jomirawo subhanahu wa taala ɗum heɓatanno ko ɗum addi alqur'ana o setti o wi lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. O wi wodani on pellet he nder nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam yeru misal on dadiɗo fi kulle o hettina Allah o yi'e Allah o tina Allah. So nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam si tawi woni en jaɓi wondema eyi hadisaji gaddi wondema mbo haalanama e ñalande laylatul kadre hay so tawi mbo wiyama ko balɗe 27 kono kañum honi ɗaɓitirno honi waɗirno ɗaɓitirno ñalande nde. Joni honi oɗum wonno sunna muɗum hay so tawi wiyama misal wondema eyi o haalanano ñalande nde o yejitinde kono hoɗum o jangguini kadi ko hoɗum wonno gurdam muɗum hono waɗiranno. Nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ijtihad ɓurɗo molanade o koye nder balɗe muɗum gila balɗe muɗum 10 he watindude he gila 21st night ko ɗum woni nogas e go'o jemma folo o hanti ha feemi nogas he jeenayyi. Tene o haali wondema e ɗen ñalaɗe ko ñalaɗe ɗe gandanta ko ngalda o sappinanima en heɗen ñalaɗe kadi o wiyani noon o abbaki noon heɗen ñalaɗe ngalda ɗe gandanta o wiya nogas e go'o ok han accu mi yaha jama mi dako toon o arta nogas e ɗiɗi o fofto o waɗirani noon ko ñalaɗe ɗe foof gila nogas e go'o hanti ha ɗum foof sa yi mboye waɗa ɗum han ko fi kulle mbo wawa saworde hen e ñalande laylatul kadri o. So nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam hayso selli hadisaji gaddi wondema o ardi e laylatul kadri ñalande o yejiti ɗum kono koko waɗi ko ɗum poɗɗen abbade en potani worde ɗum ɗon mbiyen ko enen ɓuuri nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ñeeñal a faami e mbiyen heɗen jogui technique kesso mo gandanta eɗen mbawi wadde rek fi kulle jeehen mbiyen laylatul kadri o rab min keeɓima min jiitima a faami nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam waɗirani noon kañum noon e Allah jomirawo subhanahu wa taala holli ɗum wondema ko kañum o ɓuuri okkude garanti tigi he dow enen foof sabunne o wigo yo en gabbo ɗum eyyi. So nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam no waɗiri ni ko ɓuuri yodde ko ɓuuri wadde fayida ko yo en mbaɗir noon si tawi woni ko nema jiɗɗen kadi sa latindima he adorade tugorade programme o a haalino ramadan o pecce tati pecce folo e sappo folo ɗe ɗen ko yurmede pecce sappo ɗimme ɗe ɗen ko yaafuye neɗɗo ko ma yurmema taw nde wawma yaafade ko ɗum addi hay nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam tigi ko noon Allah jangguiniri ɗum pecce tati feccere folo nde ko ɗon Allah jomirawo subhanahu wa taala jippinani en yurmede yeehi ha ɗon joni o haɗani e yurmede rek joni o fuɗɗima en liɓande bakkatuji meɗen ɗi yaade joni he pecce tati nayo pecce tati watindo o e tataɓere nde joni ko ɗon poɗɗen andude ho en daɗi ho en daɗani ɗum noon ko sawrani hen ko ɗum addi ha ɗo daɗiroyteɗo ko ɗon o sawiri hen laylatul kadri o mo gandanta ko on jemma woni jemma salam
o wi inna anzalnahu fi lailatul qadr min jippini alqur'ana o e nder oɗo lailatul qadr. Lailatul qadr khairum min alfi sahar, ko oɗo ɓuri moƴƴude kala wulure dewal he lebbi. tatanazzalu fiha almalaika, tatanazzalu almalaikatu warruhu fiha. O wi malaikaji jippo hen. Hina malaikaji jippo hen tan ɗi ngara ɗi jooɗo. Sa nani malaikaji jippo he dow julɓe han ko fi kulle weltindi ɗumen. Allah wi alla takhafu wala tahzanu, fi kulle ɓe kolla ɗumen hoton kule, oton ɗeñƴe, hoton leƴƴite. O wi tatanazzalu almalaikatu warruhu fiha min kulli amri. O wi salam, tad ko kisal. Sa nani kisal an ko ɗum woni naja. Ko ɗen balɗe sappo watiɗo ɗe sa alqur'ana addi, nula sallallahu alaihi wasallam addi wondema no oustaz haaliri ni ko on tuma woni dadgol neɗɗo Allah wata ɗum dandude. Nden ko ɗum yaadi tigi he oɗo lailatul qadr. Nden noon lailatul qadr o garanti o ko mbaɗiren no nula sallallahu alaihi wasallam waɗiri ni, fuɗɗora gila to nogas e go'o jemma folo o abbo ha jofnoya e balɗe sappo watiɗo ɗe raɓɓindingol haala. Ko noon tigi Hafiz a jarama. Hunde wotere jiɗmi ɗo rek oustad mballa en hen, sabu ɗum ne ko hen tawa ko ɗo sakkito ɗo ɗe balɗe sakkito ɗo sappo ɗo ko ɓuri hewde ko waɗete ɗum woni muddo. Enen muddo toujours ɗo yimɓe ɓe gittat muddo. Hombo foti okkede muddo, ko hombo ɗum waɗɗi? A jarama Bilal Diawo. ɗon mi arde ɗon e namdal ma, mi anda siko oustaz Demba namdinoɗa ngal, a haali toon kulle ganduɗa miɗa yiɗi ɗum laɓɓinde seeɗa. Ayi Allah subhanahu wa ta'ala nde o tagi neɗɗo o holli en no wonde kala goɗɗum ko o tagi ko sabu neɗɗo fof. Noon joni si tawi on neɗɗo on ƴetti ko ganduɗa wi ɗum ɗo ko moƴƴi, Allah ko handini ɗum ko kullel ngel ganduɗa ko wayno ullundu, ɗum ɗon tawat no hawni, te janguɗo wawa jabde ɗum. Lailatul qadr jemma mo ganduɗa ko jemma ɓurɗo teddu e jemmaji fof. Jemma ɓurɗo teddu lebbi ko foti ujunere lebbi, on jemma ko neɗɗo foti mbo andu kono wona ullundu. ɗon paamen ɗon, sabu Allah enen o ɓuri hormade. Laqad karramna bani adam, ɓiɗɗo adam o ɓuri hormade e kala ko o tagi. Asaman o e leydi ndi e kala ko woni hakkunde hen fof ko sabu neɗɗo tan. Nden noon on neɗɗo wawa haɗe moƴƴere giwrude to Allah wiye ɗum ɗon okka ko hunde fotde no ullundu. Wona neɗɗo mbo hoyni ullundu ala. Kono si tawi en jaɓino wonde ɗum ullundu okkama ɗo, nden neɗɗo o hoyi, te wona ɗum woni ko Allah subhanahu wa ta'ala jangini en. Nden nun ɗon ko en potɓe ɗum famde, sabu eɗen mbaɗi na waɗi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe e men fayda. A wawa wiide ɗum ko jangde, ɗum wona jangde. Kala janginirowo ɗum an pellet a wona janguɗo. Si ɗon yawti ko mbiɗa ko muddo ko waɗi fayda no fewi, sabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi no wonde korka neɗɗo o ka yowete, ta wona aɗa itti muddo o korka maka ka jaɓetake. Nden noon ko ittata ko neɗɗo o mo foti ittude muddo, te muddo o wona an joma galle o tan foti ittu, ko an yo ɓesgu ma o fof hay jibinangel ñan ngel foti ittane muddo. ɗum noon enen fof eɗen ɗum poti siwtor mbawen ittu muddoji men te gitten ɗi e nder lewru korka. Muddo o noon ko waɗi mbo itte ko yimɓe woɗɓe mbo wodani. hoɓe goni ɓen? ɓe ganduɗa ɓe mbawa hollirde weltare maɓɓe sabu basal si lewru korka ndu yawti. Ñalande Eid ɓe mbawa hollirde weltare maɓɓe sabu basal. Ɓe ngala comci kesi ɗi ɓe ɓorni, ɓe ngala lahiya mbo ɓe mbari, ɓe ngala jawdi ko ɓe coodi tewu ɓe ñaama. Enen fof julɓe Allah subhanahu wa ta'ala wi ko en umma. O wi fayda no mbaɗen kono neɗɗo goto ni, si hoore am muusi ko heddi ko he ɓandu he fof heɓat probléme, mi wawata yaade, gite am metta, a faami. Joni si tawi enen fof ko en neɗɗo goto o e wayno ko neɗɗo goto o, misal neɗɗo goto, nden si tawi wodi e musidɗo men goto mo ganduɗa wawa hollir weltare mum e ñalande weltare,
nden on mo foti ittane geɗal weeɗe ɗum o welto, ko ɗum woni sababu muddo. muddo ko hunde nde gandantuma ko jarde ittu, sabu nelaɗo sallallah alih w sallam jangini en no wondema eɗen poti ittu muddo, hay cukalel jibinal ngel no oustas haaldini foti ittane. kono jommen en si ɗum mbaɗa poti wadde ɗum law gilata lewru korka walla gilata iidi yonani, sabu ɓe beeli ɓen ɓe gandantumane ko wasɓe ɓe ngala ɓe mbawa sodde hen bagaseji ɓe naftora he ñalande iidi, ɓe mbawa weltade he nden ɗon ñalande. nden noon enen foof julɓe ɗum wonani en golle mawɗe, eɗen poti wattu kakkillaji, si on waktu yoni guitten muddo o law mbo okke ɓen ɓe gandantuma ko handuɓe hen beela ɓe mbawa welto he nder ɗo ñalande iidi, saabu ko ñalande nde gandantuma ko ñalande weltare, ɓe mbawa tawte he julɓe he ɓe belto he nder ɗo ñalande. oustas haali ko laaɓi ko feewi, muddo o na waɗɗi julɗo o ina ko gandanta wondema si a heɓtori, kono kala neɗɗo korɗo hen haɗa foti e waɗɗima ya ittu muddo o fi kulle wasɓe ɓe kadi ɓe naftoro hen. no oustas haaliri ni worani noon kadi kala nula sallallah alih w sallam holliri wondema kala neɗɗo korka maɗa ka tawa kay saggi fannama ni aytani muddo, ko muddo ngo sagintinta ngo on toma korka ma yaha waɗe présenté to Allah jomirawo subhanahu wa taala. ɗum noon neɗɗo fotani ɗum welsindoro, because ko ɗon tigui woni nema o kadi hina rutidde en ɓaawo, kono goɗɗo haalino ɗo kulle hitim. ande hitim ko haalaji meɗen ko ɗum woni ko konngol arabe men bom ɗo hunde jofata, eyyi khatm, so ko ɗum woni hunde udda gasi, eyyi se en jottima to lewru sumay to gasirta to han ko ɗum addi raɓɓindingol haala. kono noon okkude ullundu ñalande fi kulle hollude ɗum ko ɗum woni leylatul kadri, ullundu nulaka yo yettinan yimɓe leylatul kadri wonde leylatul kadri muɗum, ɗum en famɗani nafa min to fahamuya am. ko noon tigi sa yi mi addi fi muddo ngo, sabu mi yiyat yimɓe hewɓe ñande gittata muddo ko ɗum woni so weeti julde ma walla ñande julde mum subaka ɓe gittata muddoji ɓe gokkadi yimɓe. te muddo so tawi woni ko wasɓe ɓe gokkete ɗum pour ɓe beltora ɓe mbawa weltinde koye mumen e ɓesgol mumen e julde nde, wawataka okkede ñande julde pour ɓe jaaha ɓe mbawa weltinde koye mumen. ko law foti itte okke ɓen ɓe mbawa foɗɓe ɗum hebde ɓen mbawa ɗum okkede tawa ɓenne ɓe mbawa weltorade e julde nde, tawa wona ñande julde wana danaka no ko kedde, a ittude hunde tan ñama hunde ha kedda ɗum ƴefta gokka neɗɗo. joni noon ɗo ɗo gonɗen ɗo time o mbo gasi, kono alhamdulillah yewtere ko yewta ɗo ko pour enen daroɓe ɓe hettiɓe ɓe enen foof en nani ko hunde ko ganduɗa na jogui nafa, saabu suumaye ɗe balɗe sappo cakkitiɗe ɗe nema muɗum o heewi. to neɗɗo kala no wawi wade, kala to wawi wonde aɗa foti etade, so tawi woni a wawi yaade aɗa hoora tan aɗa foti etade mbawa ñemintidade nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam no o waɗiranno ma walla kabaruji ma walla gueɗe ɗe nanɗene fi muɗum no o waɗiranno ɗum woni ha itikaf en ɓeydugol juulu muɗum jemma ko ɗanoto noon ko usto ɗum famɗuno ha no on waktu noon on jamanu nelaɗo na Aisha radiallahu anha wi nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o dartono e juulu ha koyɗe ɗe ɓuuta, ɗum fof tawa koye dari e juula, ɗum fof ko ɗaɓɓude Allah jomiraɗo subhanahu wa taala. ɗon en keeɓi hen ko laaɓi alhamdulillah, ɓe yimɓe men arɓe en ɗo yewtande ɓe ɓe laɓɓinani en ɗum ɗon. laylatul kadri o ne en keeɓi hen ko laaɓi, saabu laylatul kadri ndekete wona wiyede ƴeftude ñalande wotere tan wiya ko nde woni ñalande woni laylatul kadri, wona ɗum nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangini en ɗum ɗon moy ɓe laɓɓinani en ɗum ndeke koko foti andede, te so tawi woni eɗen ketti mo Allah heɗen darane ɓe kettaki walla ɓe keɓani chance dargol ɓene, heɗen mbawi ɓenne tinnude ɗum ɗo ɓe ganda de
ndekete ñalande laylatul qadri wona suɓade ñalande wotere suɓa tan wiya ko woni laylatul qadri no Allah seɗen ɗum ɗaɓitane en ɗaɓitat ɗum e nder balɗe sappo keddiɗe e cakkitiɗe e suumaye muddo ngo haalama ɗo muddo ɗum ɗon na waɗɗi kala korɗo lewru suumaye yo ittu muddo hay sukalel jibinangel ɗo e yimɓe yaade iid na waɗɗi ittanede muddo so a ittani muddo ne nden ande korka ma ka sagitta kala jiɗɗo noon korka mum ka sagit ka yettono Allah jomirawo subhanahu wa taala yo ittu muddo ɗum noon ko Allah woni ballo yo Allah wallu en korka ka han ko ɗo heddi ɗo ko seeɗa heddani en hen yo Allah windan en baraji ko gettotoɗen ko noon ko Allah woni ballo walla en hen tampireji ɓitteji gonɗi ɗi fof yo Allah ittan en ɗum o ñaw gonaɗo corona korodiraɗo o yo Allah sellin ɓe ɗum nangi ɓe kala mo ɗum nangani noon yo Allah dandu ɗum yo Allah ittan en ɗum he aduna ha mbawen ruttade e jakkaji meɗen e juulereji meɗen mbawen yahidirde no foti yahidirde neɗɗo wawa topitade haajoji muɗum goɗɗi ɗum noon ko minen garanno on ɗo ɗo MTA International Gambia Studio addande on o programme fi Ramadan ɗum woni fi suumay o on jaramam mi salmini assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh